Eyi, assalamu aleykum, musidɓe tedduɓe ndaarooɓe Ñamanaar TV. E haa jooni eɗen nan ɗo e galle baaba men Alhaji Moussa Babé Sow. E ko sababu addude en ɗo ko mariage cérémonie, ɗum woni Dieynabou Sissoko. E gila hanki eɗen nanta nder galle ɗo, hannde woni watten part 2 o e ɗiɗo programme ji ɗi gila ne yaarani, gila ñalorma, ñaamaama, yaraama, e firtin waɗaama. So jooni kadi eɗen yaada e kikiiɗe ɗo, suka debbo o waɗi programme makko kadi, o waɗi cosaan goɗɗo anndanta, cosaan yoɗɗo. Kanko e jinnaa makko e famille makko fof waɗi ɗo cosaanji muɗum. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, faɗe seeɗa kadi min addan on programme ji ɗi no yaarden, yaaden e oɗo part 2. Bandi Mike. Dingani Fuladu Music. Dewgal fu mama, ɓe mawɓe caakima. Rewɓe pewji jaɓa, ɓe ñangu haalama. Musidal wondi fatti, ɓe tintinama. Jombajo ari, jombajo. Jaɓɓe hoɓɓe ɓe, jombajo ari. Wara wullugo duwa jinnaɓe jaabi. Jaɓɓe hoɓɓe ɓe, jombajo ari. Ndema ñalande debbo yo nde tori. Jaɓɓe hoɓɓe ɓe, jombajo ari. Anniwa galle natta galle ngela jigal. Jaɓɓe hoɓɓe ɓe, jombajo ari. Ndema ñalande debbo yo nde tori. Bisimilla jombajo dogo galle ma so a jaɓi. Nema ɗin ɗo, hayba ma ɗin ɗo. Jombajo bese ɗo woni galle ma o. Wara wullu joma sehlaɓe ma ɓe dari. Haɓu ɓernde ma nde jalala yimɓe ma ɓe ngari. Ñangu mawnani joma mundum mawnara. Mi noddi ngare ngel hande yontama. Mi noddi ngare ɗo ko kafu jombajo. E debbo ɗum jaɓe ɗaro ɗi ngama jamba ɗo. Jamba ɗon ñañeji ɓe ɗaro e biya bawɗi. Jombajo besel ɗo woni suudu manu. Ajinoma, embinoma, sari muña, jombajo. Jombajo ari. Jombajo ari. Ndema ñalande debbo yo nde tori. Jaɓɓe hoɓɓe ɓe, jombajo ari. Wara wullugo duwa jinnaɓe jaabi. Jaɓɓe hoɓɓe ɓe, jombajo ari. Ndema ñalande debbo yo nde tori. Jaɓɓe hoɓɓe ɓe, jombajo ari. Anniwa galle natta galle ngela jigal. Jaɓɓe hoɓɓe ɓe, jombajo ari. Ye, jombajo, wara wullu, duwa jinnaɓe jaabi, jombajo, ngela yayi. Ok, musidɓe tedduɓe, ndaroɓe Ñamanar TV, haa jooni darde e ɓeɗo bandiraɓe, rewɓe yontaɓe, labbaɓe, ɗum noon e lamɗoɓe, goto fof inde mum, e ko holno wi e programme o, ko holno wasiyto kadi kanko suka debbo o, e salmini noon kadi ndaroɓe Ñamanar TV ɓe. Ñamanar TV. Salamu aleykum, salmini Ñamanar TV. Lanɗo jam moɗon. Programme o ko machallah o. Mi salmini Balaji, mi salmini Mamadou Goundo. Ay programme Kumba makko. Mamadou Goundo ya programme bandiraɓe o machallah, hunde mankani. Sina weltare. Miɗen salmina o, miɗen juuro o. Programme o kay miɗen ñaagui Allah, Allah waɗu kawral. Allah helnodiri jikkuji. Jiide jawdi noto. Tan nimsa jolange. Programme o kay ko machallah, ko hani tan. Ono wawi filmude programme mon o yoori. E Allah nawru mandat on ɗo TV Ñamanar o kadi yeeso. E salam. Ok, jarama bandiraɗo debbo. E haala ma moƴƴi feewi. E hande kadi min landoma inde ma, e yettode ma, e ko holno wiyata ndaroɓe Ñamanar TV ɓe, ha e jinnamo e miirama wonɓe caggal leydi ndaroɓe o programme. E assalamu aleykum Ñamanari. En salmini o fof. Miɗen lando soto jam taw wonɗo. Minen ɗo hande ko jam taw wonɗo. Sana welo welo ko ɗum taw wonɗo. Miɗen yetti Allah, miɗen yetti wonde e Ñamanar TV. Yo Allah nawru on yeeso. Welo welo waɗi, yange nge weli. Mi salmini am bawan Alaji Sissoko. Mi salminima am Mamadou. Programme o weli, yo Allah nawru yeeso. Yo Allah dandu on feere gaño. A ɗo kay ko weltare tan wonɗo. Miɗen welti minen fof, on jarama. Ok, ok, mo nani o wi ko weltare. Ha joni en tawre ɗo kadi e programme o. E oɗo bandiraɗo debbo kadi landoɗen mo inde makko e yettode makko. Holno kadi o salminta ndaroɓe Ñamanar TV ɓe. E mi nandikima inde ma, yettode ma, e holno salminta ndaroɓe Ñamanar TV. Ñamanar TV, mi salmini on. Lamɗo jamma. Ɗo fof inde mum e yettode mum e wattu mo woni. Yo programme o kay, machallah. Yo Allah nawru golle ɗe yeeso. Ya barke Allah. Yo Allah darnu hen feere gañe. Yange nge kadi, miɗen duwo ɗanniɓe ɓe, jooɗiɓe fof miɗen duwanoɓe. Yo Allah ɓeydu ko ɓe itti ko. Ya barke Allah. A moƴƴi feewi. E ha joni en tawi ɗo e programme o. En dardi oɗo kadi bandirawo debbo. E o haalna e inde makko, yettode makko. O salmina kadi musidɓe makko ndaroɓe Ñamanar TV ɓe. Assalamu aleykum, Ñamanar TV, mi salmini on. Ko min jaari, ko Sissoko mi yetta. Yo, mi salmini gila Espagne naaɓe haa e Afrique naaɓe fof. Mi salmini ɓe fof, miɗo duwanoo ɓe. Yannge nge kadi miɗen duwo heen kadi. Allah waɗi heen jiiɗi e jawdi. Allah adda kawrigal. Mi salmini ɓe fof. Jenabu kay, alaa ko min waawi mo yoɓude. Jenabu ko boobo moƴƴo. Ok, haa jooni ko noon, a anndi neɗɗo so weltike no waawi haalde sifa haalaaji fof. Ɗum noon kamɓe fof o yii asobi maɓɓe o, asobi o yooɗi. Ɗum noon, machallah, affaire o feewi. Haa jooni kadi oɗo kadi ko miñiraawo makko. Kanko a ndaarooɓe tan o waawi anndude. Kanko nene, mi lanndo ma innde maaɗa, no waawi salminde ndaarooɓe Ñamanaare TV. Mi salmini on onon fof. Aajo o weli, feewi, moƴƴi. Min innde am ko Tullaay. Mi salmina baaba mum, mi salmina Mamadou. Ok, haa jooni ko noon. Anndi neɗɗo so a weltike a wurti, a waawataa haalde. Haa jooni on salminta kadi, holno yetta kadi kanko e jaajiraawo ma wurtotooɗo, holno waawata waajaade mo kanko? Ala yaay jam cellal, jooɗo jam e cellal. Jannge nge saako jam e cellal. Tawi sonko waɗaani to ko waɗaani. Ok, o jiiɗo ɗon, an e oɗo, oɗo yero ka on jombaajo tosoko walla jombaajo mooɗon. Onon ɗiɗo ko honno waɗi hakkunde mooɗon? Min ko min woni mammakko debbo. Min e mammakko ko ɓii debbo e ɓii gorko. Mammakko jibinɗo neene makko. Ɓeeɗo jooni kamɓe Allah mari ɓe, ko min heddi. Hannde ko min woni jombaajo mawɗo. Non noon innde maaɗa, accaaki haalna men innde ma, ndaarooɓe mala on wa hettinde. Aha, min ko min wiyetee Asata Samura, to Sintanno Tongude wonno. Jooni wonti Asata Samura Sadatu. Eey. Ah, ok, jooni wasiytoɗaa oɗo taaniraawo maaɗa affaire dewgal ngal. Dewgal ngal miɗo wasiyo heen yo Allah waɗu heen moƴƴere, waɗa heen barke. Yo jiiɗi e jawdi naatu heen, waɗa heen jam e kisal e ɓamtaare e juutde balɗe e arsikede. Eey, ko ɗum wasiyimi heen. A jaaraama, mbeɗa wiya amin, yo Allah jaabin du'a. Voilà, musidɓe tedduɓe ndaarooɓe Ñamanaare TV, o yii ɓeeɗo sukaaɓe rewɓe yontaaɓe labaaɓe, ko yaadiiɓe kanko suka debbo o, jombaajo Jeebu Sisoko. Noon e yii cosaan maɓɓe, kamɓe sukaaɓe rewɓe, affaire o ne yooɗi, ne haani. Noon, machallah, programme o waɗi no haaniri ni, fof waɗi soɓo yoɓo. Voilà, so. Ko ni mbaami giɗo yiya kam ɓernde mum ɓuuɓa. Ko ni mbaami gaño yiya kam ɓernde mum pusa. Mi tampara, mi dogara, kala mi toñara. Ko saabi ɗum hoolaare am ko e jooma am. Gaño a tampi e feere gaño ɓurti. Gaño a hersi ɓay minen mi ñawti. Ɗi ŋatto kolli ɓay mone o ɗi heewi. Ko seeɗa njiiɗa, ko heddi ko ɗi heewi. Mone waramma, gaño mone faɗamma. Mone gañamma, gaño mone faɗamma. Ko Allah waɗi, gaño waawa bonnugol. Hay seeɗa, ko Allah dammi, gaño waawa halugol. Ok, musidɓe tedduɓe ndaarooɓe Ñamanaare TV, haa jooni en tawi ɗo e programme o to galle kaw Alaaji Moussa Babé Sow Sissoko. Ɗum noon eɗen dardi ɗo e kamɓe neeniraaɓe suka debbo o. Ɗum noon, gooto fof e waawi ɗum okkude, lamndoɗen ɗum innde mum, yettoode mum, e ko honno wasiyto kanko suka debbo o. Lanndete ma innde ma, yettoode mum. Ko Hawa. Hawa Damba. Hawa Damba. Ok, jooni on no wota wasiyaade kanko suka o hurtoytooɗo? Suka debbo o. Wonaa tan so yehi, o jagga gorko makko, o jagga ko esiraaɓe makko wi. Kala ko wiya e galle o, o waɗa ɗum. Gorko makko no wi mo yo jooɗo, yo jooɗo. Gorko makko yo accu, wi yo accu. Eyi, mi salmini, mi juurike. Allah waɗu dewgal ngal barke, e barke feeña e maggal. Allah waɗu kawral. Wonna heen juutde balɗe e maleede. Allah firta e duhere kaddorgol. Ya hurma Nulaaɗo, ya Seeku Tijjaani. Wonan mbo jonnde muɓɓunde, wonan mbo jonnde moƴƴere. Firto ɓural, ya hurma Nulaaɗo. Assalamu. Kadi ko neeniraawo tawa, o haalna en innde makko, yettoode makko, e honno wasiyto kanko nene suka debbo hurtoytooɗo. Assalamu aleykum moɗon. Ko Misirel Kodda Ali salminta on. Mi salmini on no feewi. Mi lanndo soko jam taw won ɗo. Nayi programme yange weli. Suka debbo kay dewgal mum. Sa yottike, nanga joom galle ma, nanga esiraaɓe ma, nanga hoddiiɓe gorko ma, nanga musiɓɓe gorko ma, nanga hoddiiɓe galle. E mi salmini kala ko darata men ɗo. Mi salmini ɗum, mi juurike ɗum, mi du'anike ɗum. Suka o kadi, Allah hokku mbo jonnde ɓuuɓunde, yo wonan mbo jiide e jawdi. Ate ɓe heenodi ko yaawi, ɓe yii batti waɗano kadi. Kamɓe yaaɓe, adiiɓe, sakkitiiɓe fof, resaaɓe fof, yo Allah ɓuɓɓin dewle maɓɓe ɗe, waɗana ɓe heen kawral. On salminaama, on wiyaama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amin, mbiɗe amin, haala ma feewi moƴƴi. Haa jooni ko e programme o tawiɗen, oɗo kadi ko e neeniraaɓe tawa, haalna innde makko e yettoode makko, honno kanko nene o wasiyto suka debbo o. Allahu akbar. Assalamu aleykum moɗon. Mi salmini on, mi juurike on, mi lanndo jam mon. E sona suka debbo o, yo Allah hokku mo jonnde ɓuuɓunde. Jiide jawdi nooto, woto nimsa jole. Allah waɗu kawral, junna en balɗe, moƴƴina battane. Allah waɗana mo kawral. So yottike, o nanga gorko makko, o nanga esiraaɓe makko, o nanga hoddiiɓe makko. Eyi, mi salmini on, mi juurike on. Ko boobo moƴƴo. Eyi, Eggel Damba ko boobo moƴƴo, wiyata o watta. Eyi, mi salmini. Voilà, ko noon tigi, min nani haalaaji maɓɓe. Haa jooni kadi, neeniraawo goɗɗo kadi nan ɗo, kanko nene o waawa arde, o haalana en kanko nene honno yi programme o. Kanko nene o haalna en innde makko e yettoode makko, honno wasiyto kadi suka debbo o. Assalamu aleykum moɗon. Eyi, mi salmini onon fof dental ngal, onon fof e golle mon ɗe. Onon ne miɗo du'ano on, yo Allah nawra on ɗum yeeso. Yo Allah accuɗo en haa juuta. Suka debbo yahoowo o, omo ñaaga du'aaw, omo ñaagana du'aaw. Allah na'a mo toon e jam, yettina mo e jam. O tawa toon kadi jam. So yehi, o nanga gorko makko, o nanga hoddiiɓe galle, o nanga esiraawo makko. Esiraawo makko Hawa no toon, koto makko no toon. Sinno ko denɗiraawo makko. So yehi, o nanga haa tiiɗa. On ɗon ko kadi ko woni kadi ko petiraawo makko kadi. Wonti petiraawo makko, wonti denɗiraawo makko. Ɓen ɗon fof o nanga ɓe, o jogoo ɓe, o annda ko enɗam woni hakkunde maɓɓe. Awa dewgal makko o nanga ɗum. Kotiraaɓe gorko makko o nanga ɗum, musidɓe gorko makko o nanga ɗum. Eyi, minen de ko ɗum min ñaagii mo, ko ɗum min wii yo, so yehi yo toro ɗum, yo jooɗoro ɗum. Awa ko ɗum woni dewgal. Dewgal ko wonaani ko weli higo dewgal. Dewgal ko nanngude ko foti no waɗɗa waɗde ko waɗa ɗum. Ko poɗɗa rewde ko rewa ɗum. Eyi, hakkunde ma e gorko ma fof no ɓuri fof woni goonga o. Ko ɗon woni yeeso kadi. Eyi, ko ɗum tan woni min kay haala am. Miɗo du'anoo mbo, miɗo ñaaganii mbo du'aaw. Yo Allah joƴƴin mbo toon, yo wonan mbo toon jonnde malaande. Ya barke Allah. Amin. Yo musidɓe tedduɓe ndaarooɓe Ñamanaar TV, en nanii kamɓe neeniraaɓe ko ɓe wasiyii ɗo suka o, haa e ko ɓe haali ko, ɗum noon haalaaji maɓɓe moƴƴi. Kamɓe nene yo Allah accu ɓe ley amen ɗo haa ɓooya e juuta. Yo Allah newnu haajuuji ɗi fof. Kanko suka debbo, yo Allah hokku mo jonnde moƴƴere. Noon musidɓe tedduɓe ndaarooɓe Ñamanaar TV, mi addan on programme haa ɗo. On njaaraama. Ɓiɓɓe Mbaajere, heɗtin gorko ma, nana jaɓa haala, jaɓa haala. Accu gacca mbaɗa weli gorko ma o mbaɗa. Kanko jooɗi miiji neli mawɓe ɗaɓɓoy ma. Saari muñana mo teddina e siraaɓe ma ɓe. Jombaajo. Dewgal ko sutura, si mo alaa muñana mo jurra mo. Ñande ngarannoɗaa koro miñan waajino ma. Ñande ngarannoɗaa baaba neene waajino ma. Ɓe mbino ma, sa ari muña, jombaajo. Jombaajo ari.